fotaaka e humindireede ñaawegol wonde o maayi e alhaali sonnaajo on. Si tawi habaru makko accaama humpiteede, jooni no annda mo habaru mum alaa kay humpiteede, oɗo wiyataake woltaake fii dépense ɓeyngu muɗum, maa koltu makko, maa ka o hoɗata, maa ko o ñawndorta, ɗum kan haray woltaake fii mum, hay anndaaka ko honto woni, hay téléphone alaa hakkunde maɓɓe. Ka ɗo ka haqiiqa, fii yo en gollitir ko Laaɗo maaki kon, "La darara wa la dirara." Wonaa ya lorru, wonaa ya jaɓu lorreede. Addararu yurfa, lorra ko ittetee ɗum. Sonnaajo on so wullitike, o yahi o inni, "Hannde kadi mi waawataa wonde ɓaawo gorko, mi waawataa wonde ɓaawo moodi an hannde kadi." Walle, wonaa e wiyaama ɗon duuɓi 4 de. Ɗo ko yo ñaawe, yo ñaawoowo on ñaawu wagol fasakh, firtugol dewgal ngal jooni, helgol ngal, awa. Ngal hele, yo ɗo na iddatul wafaati o eddinoto. O eddino iddatul fasakh, istibra, fiilayru wooturu, so o yi goɗɗo goo njombo, o njomba mo. Jooni noon senndugol jawdi may ɗo on, ɗum noon ko masala feereejo, ɗo jawdi makko ndin senndataake haa dumunne ara fayda ɓatto ɗen fellutude wonde o wuura hannde kadi. Honno anndirten ɗum? Ko ndaarugol ɗimmooɓe makko ɓen, fewrooɓe makko ɓen. Innen he fayda yirde makko ɗo hannde ko waɗi ɗo lutti ma gooto. Fof maayino. Innen awa kan kadi he ñaawen wonde kan kadi o jokkiino, o maayino. E kadi mafqud, yani, mi sikki en janngino masala on ɓaawo. Mutuɗo no jogi alhaali. Himo muta e nokkuure ka tawata ɗon, yani, danger alaa e mum. Wonaa nokku hulɓiniiɗo. O yaha ɗo jooni Sierra Leone, na guerre woni waɗde toon, na rebelle woni toon, na mine je ira toon, wonaa fus. Mutira noon. Wonaa bandi, wonaa mokko domo. E o muta. Ɗo alghalibu fihi salama. Ɗo ko ɓura tanƴineede ko wonde himo wuuri. No gasa o suuɗi tun. Fii wota annde fii makko. Woɓɓe no yaha jooɗo ɗo e dowri hoy Sénégal ɗo ma Guinée Bissau ɗo. Jooɗo wa duuɓi 5, 6, 7, 10 fayda. Gooto annda fii maɓɓe. Yaha toon no rema, no aawa tiga. Doga fulawa, yaha e fulawa. Mutay fii mum. E no waawi hara ka o muti ɗon, ko nokku hulɓiniiɗo. O yahi jooni ka gereeji woni e waɗde, rebelle no woodi. Ma leydi ndi wanno rebelle, miiniji no ira e muɗum, ka buruuji fof. Ma nane jooni e nden nokkuure ɗon, alhaali debbo on. E ko yo muñño haa hewta muncitagol. Ka hewti muncitagol ngol, yo walle. Ka hewti muncitagol ngol, haray ko yo walle. O wi, "Fa idha ntahat iddatuha," si edda makko on lanni e o alhaali mo karamokoojo on sifori ɗo, ɗum ko eddinagol edda mayde nden, lebbi 4 e balɗe 10, hallat lil azwaji, haray o daganike worɓe faalaaɓe ƴamugol. No hani o daganike worɓe dey, faalaaɗo yo ar waɗa ko faala, ko lil azwaj, ko njombooɓe. O daganike njombooɓe. Wala taftaqiru ila talaqi waliyi zawjiha ba'da i'tidadiha lil wafati. O hatonjina e cergal waliyu moodi makko, ɓaawo limugo, ɓaawo eddinagol edda mayde. Yani so o eddinike edda mayde haa gasi, na be siɓɓe moodi makko ɓen inna jooni, "Awa, men accitii ma, men lontike moodi ma, men accitii ma." O yaha ton jina. Fa in tazawwajat, si o njombaama, ma o njombiiɗo, kamɓe no ɓe wirno, so o njombii gorko, ma o njombaama, wa qadima zawjuha al awwalu, tun gorko makko arano on ari. Fa sahihu annahu yukhayyaru bayna istirja'iha wa bayna imda'i tazawwujiha min athani, wa ya'khudhu sadaqahu, sawa'an kana qudumuhu ba'da dukhuli zawji thani aw qablahu. Waɗi hay neeɓaali ɗo, rii ko waɗi. Wanno fewndo massacre on wanno ɗo. Ɗum noon koko mi anndina, annde makko tindi e taali. Goɗɗo goo yi'aaka. Lebbi tati tun, ɓe inni, ɓe noddi, ɓe inni, "Awa, menen siɗɗo amen no ɗo, awa, o mutuno, o yahno ka stade. Min yi'aali mo bii ɗum. Jooni noon, miñan makko no faalaa jombugol ɓeyngu makko. Ɓay min tañinike o maayi." Min, Ko fanɗi o on habboto hitaande. Ko ɓuri fanɗude kon. Anndi ɓe inni mi, a terte o ko feetuɗo ni. O jombi mo kisan. O jibinani mo, mi annda si hay denabo on waɗi. Telen ɗon ɓimma denabo on no waɗi tun, mahara waɗaali, kono o jibini, o yartoy. Ja ko kaasaɓe naɓunooɓe. Salamu aleykum. Koto ko anni? Ko min. A maayaali? Maayaali de. Oɗo de docteur, warrini, ko menen wino ɗum ɗo e ɗum ɗo. On maakano men ɗum ɗo kono jaka. Awa bolonda on fooli men, men warrini, men warrini. Min ni awa. Jooni noon ko on no min yo hettu ɓeyngu makko. Landa arti kadi gaanin ɗo, fayin ko wayitta wano noon, kono ɗon neeɓuno, dumunne on no neeɓuno, fale wonno wa duuɓi ɗiɗi hakkunde mum, ɗon ɓe yeyataake lan wonde ko miñan makko ƴetti. Ko, en tout cas, goɗɗo ƴetti je sonnaajo goɗɗo, tawi kanko o muti, o yi'aaka, oya ƴetti mo, tun o artoyi. O wii ɗo ko ɓuri sellude kon, so tawi gorko arno on aroyi, wonde gorko on suɓinte hakkunde hettugol mo e hakkunde accugol dewgal ɗimmal ngal, ngal kontina, e hakkunde makko e gorko ɗimmo on, kono o hendo teŋe makko on. Foti noon o artu ado gorko on wattugol mo e suudu, gorko ɗimmo on wattugol mo e suudu, maa ɗum ko ɓaawo o watti mo e suudu, fof ko ñaawore wootere. So tawi toon dewgal ngal humaama, ngal du'aama, si gorko arano on arti, haray ko yo suɓine, a tawa men okkitiri ɓeyngu ma. Jooni noon, ko honno wiiɗa, a hettay mo? O inni, "Hii, awa gasi." Ko yo hettu. Hay si noon o yahiidi e makko. Ma o inna, "Ah, ɓay jaka ko ni, mi anndi ko giggo wonno ɗuuɗa, na ɗum neeɓaali." O habbotono seeɗa. Jooni, ɓe ɗaɓɓa mo valise ko ittuno kon, sadaagu on. Anndi sadaagu naane makko hiwra kon tun ka juulirde goy. Fereeji waɗa ɗi valise on. E on no tiggaare yaayira, paɗe jaajira, wudere neene, dolokke baaba, kufune koto, ɗum fof no naatori e nder sadaagu on. Yo hettu. O heɓa ko fuɗɗora ɗaɓɓugol goɗɗo ka. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyata rahimahullah, "As-sawabu fi imra'atil mafqudi", ko selli kon, ko hawrondiri e sawaba kon, e fii sonnaajo mo moodi mum muti, madhabu Umara wa ghayrihi, ko laawol Umaru ngol e woɓɓe goo ɓe wona Umar, mina sahabati, mo de sahabaaɓe Nelaaɗo. Wa huwa ɗum, annaha no o sonnaajo tatarabbasu arba'a sinina, o habboto duuɓi nayi, thumma ta'taddu lil wafati, on tuma to o eddino edda mayde. Wa yajuzu laha, no daganiimo, an tatazawwaja ba'da dhalika, nde o jombata, ma nde o jombete ɓaawo ɗum. Wa hiya, zawjatu thani zahiran wa batinan. Oɗo debbo, so tawi o jombaama, ɓaawo o habbagol o dumunne ɗo, haray o woni sonnaajo on gorko ɗimmo, jombuɗo mo, ko feeñi kon ba, ko suuɗi kon ba. Taban ko feeñi kon, ɗum hukmu on, ko feeñi kon ko ɓeyngu makko. Are ɗo na ko suufiyanko ɓeydude, nassuji ɗi no woodi zahiru e batin. Na ɗum ko faanda ɗo. O anndi wonde hukmul qadi yunaffad zahiran, walakin batinan hal na'rif annahu asaba al-haqqa? Qad la yakun asaba al-haqq. Qad yakun akhta, walakin nahnu na'khudhu bil-zahir. Ñaawoowo ko ñaawata kon koko feeñi kon. Si tawi yimɓe ɗo pooɗondiri fii goɗɗum, e misal, tumbere leydi, oɗo inni ko min jeyi, o wi ko min jeyi. Ñaawoowo on ko honɗum watta? Ko hombo woni seede ma? An wullitiiɗo on wi ko an jeyi, oɗa jatte. Ko honɗum woni seede ma? Mo waawi yaade jooni o haalda e yimɓe ɗiɗo waytayɓe wa makko baaɓe. O ene jooni seedane lan wonde ko min jeyi nde tumbere ɗo, si ɗum régli mi hetti, gooto kala mi yoɓanay on 50 millions. Ɓe haalda ɗum, ɓe fotta. Ɓe ara, ñaawo on ko lanndo ko hombo woni seede ma? O ene ko kaari e kaari. Ah, way, ɓeɗo ko makko baaɓe. Ɓay hay ɓe waɗi waare hay ɗum. I ko on no wii ɗon. Nde tumbere kanko jeyi nde. Hii, billahi wallahi. Kanko jeyi. Ñaawo on alaa ko waɗa si wonaa wiigol, hii. An noon wullitaaɗo hoore mum. Min dey, min ko Allah anndi. Mi alaa seede, kono noon Allah ko seede wonde ko min jeyi. Allah ko seede ɗum ko yawmal qiyama. Kono ɗo, ko oɗo jonnete. Ko ɗum woni al ijra'at al zahira. Ɗo, oɗa jonte tumbere nden, zahiran. Batin on, ko Allah anndi. Allah ñaawitoto toon. Idan oɗo sonnaajo o moodi um muti, so habbike o dumunne ɗo, o humanaama dewgal hakkunde makko e goɗɗo, haray woni ɓeyngu makko fes. Maanaa mum, si ɓe heɓi ɗo ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe ko ɓi halal ɓe. Ko ñaawoore dewgal sellungal, wonaa wiigol ko no sikki saka taw si. O wi, "Thumma idha qadima zawjuha al-awwalu ba'da tazawwujiha," refti si aroyi noon, artoyi moodi makko arano on ɓaawo o njombegol, khuyyira bayna imra'atihi wa bayna mahriha. O suɓine hakkunde sonnaajo makko on e hettugol teŋe sonnaajo on. Wala farqa bayna ma qabla ad-dukhuli wa ba'dahu. Serta hakkunde ado ɓe naatugol e yeeso ɓe naatugol, ɗe nganndi, won Maalikankoɓe ɓe ni, si ko ado ɓe naatugol, o hettay. Si ko ɓaawo ɓe naatugol, o woye ɓay ko ɓuuɓata kon yoolike. Wa huwa zahiru madhhabi Ahmada, o wi ko ɗum ɗo woni ko feeñi e madhhab Imam Ahmad. Thumma qala, refti o maaki, "Wa takhyiru fihi bayna al-mar'ati wal mahri huwa a'dalu al-aqwali." Intaha. O wi'i kanko Ibnu Taymiya, suɓingol o gorko artuɗo hakkunde sonnaajo on e teŋe sonnaajo on, ko ngol konngol ɗon wiingol yo o suɓine, ko ngol ɗo ɓuri feewude e konnguɗi ɗin, ɓuri nunɗude e konnguɗi wiyaaɗi ɗin. Ɓay woɓɓe no inni, so arti tun haray ngal dewgal ɗa boni, automatiquement. Woɓɓe no inni, so arti haala alaa ngal ɗa ko moƴƴal, alaa ko wowla, hay fus, o alaa konngol ton. O yahi haa ɓeyngu makko jombama, alaa ko wowla. Honɗum naɓi mo? O wi ngol konngol wonɗa ko hakkunde ɗon woni aadal. Yani jooni, hino ɓeyngu ma hari o jombama. Jooni no gonɗum yiɗa ɗo ya suɓina hakkunde gootel e piiji ɗiɗi. Hettamo. Ma ɗum hetta fereji ko wannoɗa kon. Ko suɓi ɗon wo. Intaha haala Ibn Taymiya kanko ɗo kala ni. Babun fil istibra, dambugal yowondirgal fahin e fiiɗi eddaji. Kono no serti seeɗa ko wiyete lafsindagol. Istibra. Al bara'a wal bur'u, al bur'u ko sellugol. Bara'a ko hisugol, tawa barma joganaki goɗɗo, nangitirtake hay hunde. Ɓe inna al bara'a al asliya, wa ɓe inna ibra'u dhimmati, bara'atu dhimma. Man dhimmati bari'atun, bari'at dhimmati. Si tawi ɗa hanno wadde goɗɗum, ko farilla. Si a waɗi, ɓe inna bari'at dhimmatuhu. Dande makko nden hisi. Ɓe inna al bara'a al asliya. Al bara'a al asliya. Ani lasli on ko wonde hay gooto joganaki hay gooto hay fus. Ko wonde hay huunde fawaaki ma. Ko ɗum woni lasli on. Bara al asliya. bannga jeyraaɗo ka senngo ñaamo. Ma'khudhu min al bara'ati, ko ƴetta ko ka bara'atu, ka hisugol. Wa hiya at-tamyiz wal qat'u, ko wiyetee bara'a ko sendindirgol e taƴugol. Faman malaka amatan yuta'u mithluha bi bay'in aw hibatin aw sabyin aw ghayri dhalik, mo jeyi korɗo, mo tawata sifa muuɗum no waawi yiideede e ndaɗɗudi. O taaganaama yiidugol e gorko, curbi, o jeyiri on korɗo ɗon honno, bi bay'in, yeeyugol, goɗɗo yeeyi mo o soodi. Aw hibatin, maa ko dokkal goɗɗo yinnotumi oo ɗoo korɗo am mi okkiima mo. Aw sabyin, maa ko dahugol, ko julɓe yahani heeferɓe, ɓe nanngondiri, julɓen fooli, ɓe henndi rewɓe heeferɓe ɓen, tawi jiwɓe no e muuɗum. Aw gayri dhalika, maa hara naa ɗon no hara ko ronugol o henndori. Noone woo noone no korɗo on hewtiri e jeyal makko, woni jeyal makko, tawi le oo korɗo ɗoo, o heɓi wano duuɓi 14, 15, o hari o no gasa wano oo ɗoo ka o yiida e worɓe. Honno o watta? Haruma alayhi wat'uha, harmi e makko yiidugol e oo korɗo ɗoo taw. Wa muqaddimatuhu, ko non kadi heedooji yeeso ndaɗɗiranteeɗi yiidigal ngal. Muqaddimatul jima, aw muqaddimatul wat'i. Yani, yiidugol e sonnaajo no mari taw ko, no mari, e ko honno wiyetee, no mari tekke. Watte tekkere nden taw si donngal ngal ara. Ka préparation. Ɗum lunnagol mo, fijirgol mo, ɗin ɗon fof no harmi o waggol ɗum ɗon qabla istibra'iha, ko adii lafsindaade mo. Bee o lafsindoo mo taw o annda, hay si tawi mo yiidaynoo e jeynooɗo mo on si yeeyi, maa jeynooɗo mo on si okki, maa moodi makko keefeero on ado o nanngeede. Himo yiidaynoo, maa mo waɗanoo zina. Bee o ndaara taw, o taskoo. Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maako Nulaaɗo ka o maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir," mo woni tawi no gomɗini Allah, no gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, "fala yasqi ma'ahu zar'a ghayrihi," wota o yarnin ndiyam makko ɗan awru goɗɗo. Ta o yarnir ndiyam makko ɗan ko goɗɗo aawi. Ɓaa jooni so o hendike tun o korɗo, ɓay wonti jooni jeyal makko, o watti mo ndaɗɗudi kisan. No gasa o yeeyuɗo mo, hari aawino ton goɗɗum ɗum fuɗiino. Jooni no wona yarnugol ɗon. Maa o okkuɗo mo o korɗo, hari o wondi e makko haa o heɓinii mo, so o okki mo, on o ardu e reedu. Oɗo hadis o wi, rawahu Ahmadu wa Tirmidhi wa Abu Dawuda. Wa fi hadisin akhar, rawahu Abu Dawud, "La tuta'u hamilun hatta tada'a." Sonnaajo sowiiɗo yiidataake e muɗum haa o jibina. Ah, kono noon ko sina ɓeyngu on tigi de. Ko faandaa ɗo ko sonnaajo reedanɗo goɗɗo, o iwi e on ɗon, o arti e juuɗe gorko goo, on gorko ɗon wota yiidu e makko haa o jibina de. Ɗon waɗi, si tawi on tigi humani njombi jiwo, ma sonnaajo de jooni, o iwi wonde jiwo ɓay woni reeduujo. Njombi sonnaajo, tawi on ko reeduujo jaka ari. Fama akthara dhalik. Ɗum no ɗuuɗi hannde. O aroya tun seeɗa njomba tuuta. Ɓe naɓa ka labtaani, ɓe na ko mo lebbi 3. Ta o yiide makko dey haa o jibina. Si tawi hari dewgal ngal humaama, si debbo on ƴetti reedu, dewgal ngal bonaali. Kono ta ɓe yiidu dey haa tuma sonnaajo jibini laaɓi. Amma si fewndo ko dewgal ngal humetee hari o reedi, Ko e hoore reedu ndun dewgal ngal du'a. Dewgal ngal ko bonngal e konngol Imam Malik e Imam Ahmad. Ɗum ɓuri sellude. E ɗi ko Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa wi ko. Jooni noon, ɗo wi'aama wota on tigi yiidu e makko haa o lafsindoo mo, o annda si tawi ko sowiiɗo, maanaa o sowiiɗo. Hari ɗum ko anndirtee ko e wonugol dumunne haa o yi'a ƴiiƴannde wootere, o fiiloo, haray anndaama, ɓay ko heewi kon ko anndaa kon, sonnaajo sowiiɗo yi'ataa ƴiiƴam fiilayeeru. Jooni noon, machine ji, Allah addii machine ji, ko humpita yimɓe ɓe wonde sonnaajo on ko sowiiɗo, maanaa sowiiɗo. Yalli no sella ka o naɓa mo ka docteur ɓe, ɓe waɗa test, ɓe annda si ko sowiiɗo, maanaa sowiiɗo. Si ɓe waɗi test, yalti négatif, ɓe inni o sowaaki few, haray gasi jooni ton e ton taama. Ka en ƴettay ko sharia on wallinnoo kon dumunne, wonde ko yo habbe haa tuma o yi'i ƴiiƴam fiilayeeru. Ko haani kon, ko yo habbe on dumunne. Ko waɗi ko ɗi piiji jooni, ko goonga, technologie on telen e ɗen cenɗe ɗon développé moƴƴi. Kono haa jooni, machine ji ɗin wano écho, no yi'a ton ko niɓɓiti inna ɗum ɗo ko reedu, tawa na reedu. No waɗde, hay si ɗuuɗaa kon no waɗde. Mi maana, ko mi faalaa wiide kon, test on tun wonaa 100% tawata ñaawoore ko sharia wallino kon ittete sabu ɗum ɗo. Yustanasu noon, no waawi, yani no waawi wallitoreede, kono kañum tun duwaaka ƴettugol ñaawoore feereere. Ko ɓuri moƴƴude ko yo habbe. Si tawi noon woni habbaama haa o yalti jam fiilayeeru, testoyaama, yani dumunne woni lewru, lebbi ɗiɗi, ka aada tan ka tawata sonnaajo on wonta on dumunne ɗon hara o yalti jam fiilayeeru. Yi'aaka, naɓaama noon ka laboratoire, ɓe testi, ɓe inni ko négatif, halas. O wi, "Wastibra'ul amati alhamili yantahi bi wadil haml." Lafsindagol sonnaajo sowiiɗo, korɗo sowiiɗo, lafsindagol ngol, lannoyay si o jibini. Jooni si on tigi o soodi korɗo, ma o okkaama korɗo, ma o roni korɗo, hein? Ma o, ko ka gere o korɗo on, o hendoyii mo, woni geɓal makko. Tawi ko sowiiɗo. Ɗo jooni, dumunne on ko honde istibra honde lannata, tuma o jibinoyi o. Li umumi qawlihi ta'ala, sabu hunnugol konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, "Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna." Sonnaaɓe sowiiɓe ɓen, lajal maɓɓe ngal ko lannata ko tuma ɓe lelni reedu maɓɓe non, tuma ɓe jibini. Ɗo ko fof kala sonnaajo sowiiɗo, si ko moodi makko maayi ba, si moodi makko accitumo ba, e si tawi ko sonnaajo korɗo yeeyaaɗo ma okkitiraaɗo, ko haa tuma o jibini. So o jibini, ɓeeɗo fof si jibini, haray anndaama hannde kadi ɓorɗon heɓi yeeso. Ko henndiiɗo mon haray kanko loowoy ton kon ton kon. Ɗum ɗa kan iwino. Wa gayrul hamili in kana tahiidu, tawi noon korɗo oɗo wonaa sowiiɗo, tawi le ko fewndiɗo fiilagol, fastibra'uha bi haydatin, haray lafsindagol mo ngol ko fiilayru wooturu. Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka o maaki, fi sabi Awtas, e ɓe nannganooɓe ka gere Awtas, ko gere wanno hakkunde julɓe ɓen e heeferɓe ɓen, fewndo on tumaati Awtas, ɓe nanngi noon sonnaaɓe buy e muɗum, tawi noon ɓen sonnaaɓe woɓɓe goo ko sowiiɓe. Laaɗo maaki, "La tuta'u hamilun hatta tada." E ɓee ɗoo, tawɗo ko reeduujo, oo ɗoo yiidetaake e muɗum haa o jibina. "Wala gayru hamilin hatta tahida haydatan." Wonaa kadi mo reeda, mo sowaaki, haa tuma o fiili fiilayru wooturu. Awa o wii onon senndaama mo bee buy heɓii toon e sonnaaɓe. Woɓɓe ko jiwɓe, woɓɓe ko jiidiraaɓe, ɓe ko yummiraaɓe, ɓe ko paykoy to sokoy, ɓe ko sukaaɓe. Awa onon ɓe tawata on hawrondiri e jiwɓe, e jiiriraaɓe. Kala mo tawata ko reeduujo, taw yiide e makko dey haa tuma o jibini. Kala mo tawata na reeduujo, wo tawta yiide e makko haa o fiilo fiilayru wurtoro laaɓa. Rawa Ahmad wa Abu Dawud. Fa dalla hadha al hadith, oɗo hadis tindini, ala wujubi istibra'i al amati al masbiyati, e waɗɗagol lafsindagol sonnaajo nanngaaɗo daha, wa gayriha, e mo dahaaka few, qabla watiha, ko adi yidugol e makko e ndaɗɗudi. Wa dalla ala bayani ma tustabra'u bihi al hamilu, e ɓangingol hadis on kadi tindini, e laɓɓini ko honɗum e sonnaajo sowiiɗo on, ko honno lafsindorte, ko noon kadi sonnaajo fiilotooɗo on, ko honno lafsindorte, immorde e ɓe sonnaaɓe nanngaaɓe, dahaaɓe. O anndini en wonde si tawi ko reeduujo, lafsindagol makko ngol ka timmata ko tuma o jibini. Si tawi wonaa o reeduujo, lafsingol makko ko tuma o fiili fiilayru wooturu, o laaɓi. Wa amma al amatu al ayisatu min al haydi, amma korɗo taƴiiɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, sabu towugol mo duuɓi e nder ɓe nanngoyaaɓe, ko yummiraaɓe no toon, ma on tigi soodoyi yummiraawo mo duuɓi 60 e goɗɗum korɗo, hein? Ma on tigi okkaama, tawi le hari mo wondude e worɓe, oɗo wal amatu saghiratu, ma korɗo, hara kono ko paykun, jiwun tosokun, hewtaali yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, haray fatustabra'ani bi mudiyi shahrin, ɓeeɗo ɓe lafsindorte ko habbagol haa lewru feƴƴa. Ɓorde ka on tigi hendii mo, taw yiide makko ɗon haa lewru timma. So lewru timmi, alhamdulillah, haray, toŋe tontaama. Li qiyami shahri maqama al haydati fil iddati, sabu lewru ndu no daro, darorgal fiilayeeru ka edda. Ko heewi kon sonnaaɓe ɓen e nder lewru ɓe yiyay fiilayeeru nde wootere. Idan jooni ƴettan on dumunne ɗon, jonnen o ɗa mo alaa e fiilaade. Kono hay ɗo no hatonjini e dartugol moƴƴi. Ko waɗi, so tawi kun korkun ko jiwun tosokun, oɗo ko wino ga ko man tuta o misluha, mo sifa mum tawata no waawi yiideede. So tawi ko jiwun tosokun, oɗo, so tawi on ɗon, oɗo alaa ko waɗa istibra. Si tawi ko nayeejo, maana yarli sonnaajo, so acciti yiide ƴiiƴam fiilayeeru, himo waawi sowaade. Ɗum e lanto docteur ɓen ka médecine. Si tawi no waawi sowaade, hara hii, kan kadi mo haani habbaneede dumunne annden wona o alda e reedu. Wal hikmatu fi istibra'il amati qabla wat'iha, o wi hikma on, nafoore nden, intérêt on, lafsindagol korɗo ado yiidugol e makko e ndaɗɗudi, yubayyinuha, no ɓangina ɗum ɗon on hikma ɗon, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, maaku Nelaaɗo ka o maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ma'ahu zar'a ghayrihi." Mo woni no gomɗini Allah e ñalawma sakkitiiɗo on, wota o yarnir ndiyam makko ɗan awru goɗɗo goo. Ɗum hikma on ko taw on tigi bonnu ndiyam muɗum, yarna ko aawa. Fa bayyana, o feññini, anna al gharada, wonde faandaare nde, min al istibra'i, e lafsindagol ngol, tajannubu ikhtilatil miyahi, ko woɗɗitagol jillindirgol di'e ɗen, wa ishtibahil ansabi, e nandugol askooji ɗin. Ko waɗi so iwi ɗa, hari mo, no yiidede makko e ndaɗɗudi, o yahi ɗa tun, on non kadi fuɗɗuke yiidugol makko e ndaɗɗudi. Woni ɗum wa lebbi 8, lebbi 9 tun ɓiɗɗo heɓike. Jiɓete ko ka o iwri ton, ko ton ɓiɗɗo on jeeya, ka o ari ga ko ɗon ɓiɗɗo on jeeya. Ani di'e ɗen jillondiri, asko on jillondiri, no waawi, mo ɓe saafoyo to e namin ko ɓiɗɗo am. Ɗum non waɗa, distance hakkunde oɗa wonuɗo yiɗude makko e hakkunde fuɗɗotooɗo on, ka tawata ɗum ɗon holla hii, si tawi o to accuno ton awdi, haray laaɓi, yaltitay jooni anndoto. Si tawi woni on dumuno ɗon feƴƴi annde o to, o acca ton hay huunde, haray kala ko heɓoy yeeso ga hannde kadi, haray ko Sakkitiiɗo ƴettude on ko kanko askintinte e mum ɗum, kanko haray woni ko jeyi ko. Torki Allah yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo. O arsiken kadi gollitirgol, o jaɓanen kadi ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Suumaye. Balɗe ɗi ka suumaye ɗum fof. Woɓɓe, goɗɗo wo mo ñawli e suumayeeji ɗiɗi. Kono ka o fuɗɗi yoɓugol wo, o nawnay ha, honno o watta? Ko yo habbo ha tuma o tawata so o yoɓi, o nawnata. Ko haani etugol, a yimɓe buyɗo sikkay suumaye o nayi tawtindiri. Ina ay suumaye hewti, jooni noon miɗo jogi suumaye rowaniijo. Jooni mi etu, ko wi'a yo etu ko mo tanƴinaaka ndikkay few. E nayeejo, ɓay nayo kan ndikkata, ko ɓeeɗo inna yo etu. Kono nawnuɗo, ko wi'a, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar." Ko neeɓi o, ko neeɓi, ko yo habbo hatta mo ndikki o, on tumati o yoɓira seeɗa seeɗa. Oɗo wo o yii ka moccowo huunde ŋalɗini mo seeɗa. O moccowo ɗo, ko honno o watta? O winda yoga e aayeeje, o winda ɗum e kaydi. O ƴetta ndin kaydi, o yaha o waɗni photocopie. Yani, o waɗa exemplaire ji buy. Waawi waɗde photocopie kaydiiji 10, 20. Si nawnuɗo ari, o ƴetta ndin kaydi ɗon, kaydi goo ɗon, o jonna mo. Photocopie goo, o jonna mo. O inna yo yahu, o waɗa ndiyan, mira hakkun hewa. O ƴetta ndin kaydi, o unta nder ton, haa yoosa. Si tawi yoosi, on tumati, o yaltina kaydi ndin, o looto noon ɗan ndiyan ɗon, o yara ɗan. O wi, taw si ɗum ɗon hawrondiri e manhaju salafi salih. Wano ɗo ko noon e ko windo ɓe jooni o waɗi, kanko o raɓɓinini keɓa jooni, yani, photocopieuse ji no woodi. Ɗum ɗo fof ko ɗayne. Si tawi ko ɗum ɗon, alaa ronkowo. Waɗugol photocopie aayeeje, ma photocopie ni page ji ka Alqur'an, ɗum naa ko metti fii. Ko anndaa kon ko salafu salih wanno kon ko moccugol nawnuɗo on tigi. Amma moccugol, yani yimɓe ronko anndude, konngol ngol wowlata hara ko ka hunnduko ma yalti. Ɗa fiɓi ga, ɗa gomɗini, ɗa hooli, ɗum ɗon e ko watte e kaydi wonaa gootum. Wonaa gootum. E wi'aaka e salafu salih, yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓe, min ko mi yurnii kon, wonde hiɓe winndayno aayeeji Alqur'aana, ɓe loota, ɓe jonna goɗɗo yo yaru. Si tawii on tigi no woɗɗiti nawnuɗo on, no woɗɗiti hakkunde muɗum e moccoowo on, o moccugol e ndiyan no jorta ko o janngi ɗon kon, o mocci ka ndiyan Alqur'aana on e du'aaji ko Nabi sallallahu alaihi wasallam moccirayno nawnuɓe kon, ɗum no gasa ka waɗi batte. Kono si nawnuɗo on no ɗon, fii honɗum o moccata e ndiyan o jonna mo? Nabi sallallahu alaihi wasallam ko wi'ayno, o waɗna junngo on ka muusa mo ɗon. "Bismillahi arqika Wallahu yashfika min kulli shay'in yu'dhik. Ɗum ɗo woni ko haani kon. En haani ñentingol Nelaaɗo e ko wanno kon fof. Ɓeydugol piiji ɗin, tokkinen a waɗa ɗum ɗo kasi, gasi ɗum ɗo kadi ɗo ella ala e muɗum. Ɗum adda e ellaaji. Addugol jooni noon ɓe ɓuyɓe jooɗo ɗo ɓe goro goccowol. Awa nanga gooto mocca, captage ma ɗumanno. Ɗum na golle salafu salih. Ko haani kon, yani, wona wigo ko konti Bluetooth, tawa si a bugike ɗo, ko udditi kon fof ko mbe teɓɓitoyto. Na sifano, ɗum ɗo ko, ni ko ibada, ko dewal. Ɓay noon ko dewal, wona no ya waɗi no faaliraɗa o. Ko ya waɗiri no ardi noon, ɗen anndi ɓe moccunoɓe, oya, Zaimul Qawm, ɓe moccu, ɓe tutti mo kadi. Haray ɗum ɗo, Allah telen ka moccugol ɗo, ɗo ellaaji yalti e ɗum haa feƴƴiti. Mo ɓe no ndaarde jooni, ɓurngal raɓɓudude fii no heɓira goɗɗum, no jokki ɗon. Waɗa plaque ji, awa ka mocco ɓen ɗo min, ani waɗugol métier muɗum moccugol ngol tun. E ɗi tama'uji meɗen ɗi alaa keerol. Ɗa haɓɓiti heɓay otowal personnel. Ɗa haɓɓiti heɓay suudu. Ɗa haɓɓiti heɓay tumbere kuriya. Ɗa haɓɓiti a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum to. On tigi naata e fenaande. Ko heewi ko jooni moccoɓe, a hewte tun ɓe nayi, "Ɗum ɗo na meere." Yani ka yette soɓe wonno to, kamɓe ɓe rew, yette soɓe kañum ko ka laawol njano, dambugal njano ɓe naatiri ka salon. Ɓe yaa kañum ka ɓe rewoyi ka fenêtre. Kono ɓe fotti ɓe fof, ɓe fof ɓe woni nokku gootu. Hiitagol. E jooni aray, taw o janngaali huunde, o waɗaali hay fus taw o yetuma junngo. Ko a waɗa, ko a geraaɗo. Ko on no anndiɗaa ko geraaɗo. Ani jooni a anndi ko wirni jooni, a yiyay goɗɗo tun annda alhaali makko. Wona fenaande non, wona no tagol no anndi ko wirni non. Alaa kay waɗeede, yimɓe hara no acciti ba'e mum no waawi, so a yi'ii ko neɗɗo sunna. Wallahi, jooni yimɓe ɓen woni waggol, ini, tijara bi din, njulorgol diina kan. Huunde hulɓiniinde. Ɓe sikka ko Allah wi toon, "Allazina yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalilan." Ɓe sikka ɗum ɗon ko awa ko ɓeyto tun. Awa kamɓe kadi ɓe naati e mum koy. Haani yon tigi rewru laawol ka haani rewrude ɗon. Anndugol ko wirni o, o. A annda. Moccu, si a mocci, hay seytaane ngin wowli e hunnduko nawnuɗo on. Ko kaari imminimmi. Maa ko kaari ɗum, ko huunde kaari o waɗa, o naɓaɗa, windaɗa, iraɗa, ɗumanaɗa. Ɗum fof kontu ko fenaande. Seytaane yinni fenay. Ɗi fenay dey, wallahi ɗi fenay. E, ɗi fenani Allah, ɗi ronka e fenande en. Wo bittaali, ko ɓe wiyata jooni awa captage, ɓe inna jooni ɓe ñawndi o ɗa hari seytaane no jokkuno, ɓe ettike haa ngi tuubi. Jooni ko nginɗo woni e wallitaade ɓe. Hee, enen ngi ko wi on tuubi kon, on yi ngi no juula. On fotte maggi ka juulirde. Ko kangi ngi wolan on, on annda, on reena on fus. Ngi wi ngi julɗi. Yona ko holore. No wawi hara ko ngin ɗon tigi ko bongi ngi faala bonde diina mon, ko aqida mon on fes, ngi na jona en fof en woni gootum. Mi wallitoto. Ko ɗum waɗi ɓay jooni fayda ko heewi ko moccoɓe ɓe woputude laawol ngol ko waɗi sunna on wallini kon. Ko jawdi ni fayda ɓe ɓuri wonde e ndaarude. Jooni ko na moccede kon fayda nafoore alaa. Kadi jooni wonɓe yande fi ɗi seytaneji ɗi no ɗuuɗi haa feƴƴiti. So ɗi anndi ɗo jooni ɗi waawi rewrude ɗo ɗi majjina yimɓe ɓen. Ado moccooɓe ɗuuɗude, har yanooɓe ɗuuɗa. Wallahu almusta'an. Yo Allah reenan en aqida men. Ɗum ɗo ko ɗayne ko sama kala de. Naam. Ɓe lanndi jooni womo ɗaanike fana o alansara o juulal finogol e futuro. Ko on no o juulirta. Yo juulu futuro on noon so juula fana e alansara, kaa koye ardinirde arnondirno. Ko yo ardinirde de, yo juulu fana on, o juula alansara on. Ɗon o juula futuro on. Allahumma sina hara o taw so o waɗi ɗum futuro on kadi laawoto. Kono anndi waktu futuro no juuti. haa ka subaka. Kono sen farli wonde jooni, waktuuji goo iwen jooni on tigi juulaano fana. O maƴƴoygol, tawi honno wiyete, tawi naange fayde no hewtude ka mutata. So o wii jooni ko yo juulu fana on, yani, fof wonay ko yoɓetee. Ɗo ɓe inni yon tigi juulu fewndiiɗo on, ta wonu fof, ta fof wonu fureeji. Yo on non kam wonu tottaaɗo, hara furee on ko gooto. Ala kullin tartiibu o, Maalikankoɓe kamɓe wini tartiibu on koko waɗɗi. Ɓe inni kamɓe sellata ka juula futuro, a juulali fana lansara. Madama ko tawi kan ko nayi heɓi ley, ɗum kan kalima wahida. Si ko jeego heɓi dow, ko ya fuɗɗor tawaande nden ɗon, on tuma non juulaande nden ɗon haga non si yoɓa feƴƴude ɗen. Si woni waktuuji jeego heɓi yeeso. Si ko waktuuji nayi heɓi gaani, waktu gooto, ɗiɗi, tati, haa nayi, ko ya juulɗi non taw si juula fewndi ɗon, ɓe inni hay si fewndi ɗon kadi feƴƴay. Ka jowi ɓe yeddondiri, ɗum koye seeɗa tawa ka, koye buy tawa. Woɓɓe inni o, si ko jowi, ko ya juulɗen non taw si juula waktu fewndi ɗon. Woɓɓe inni o way si ko jowi, ko ya juulɗen non taw si juula fewndi ɗon. An ɗon hiɓe yeddondiri ka jowi. Yali minal yasira aw minal kathira. Wala kuni ko na farilla, wona farilla. Ko ɗum waɗi kamɓe ka Maalikiyankoɓe, si a annditi waktu feƴƴunooɗo, hiya e nder waktu go hare no boni, mana a juulaano jaka fana, a yeggiti. A fuɗɗi ka lansara, yaha haa e hakkunde tun, hay mi juulaano de fana. Ɓe ni arane no boni. Seli ko are bonaali. Kontin timmin haa gayna on tuma non juula fana on. O ko onon ñaawoore yewtugol gorko janno e debbo janno ɓe yewta e téléphone jemma e ñalorma. Wonon o lamitora wonde ara e ko taalibaajo makko, himo jannude mo, ko ɗum wayi ɓe yewtude. Darsuji ɗin ka téléphone ji. Oye. Ɗum ɗo ko woni hiyo, hiyo. Sonnaaɓe ɓen, en heɓaali taw sonnaaɓe wawɓe jannginde sonnaaɓe ɓen tun, ɓe hedduda kamɓe tun. Ko ɗum woni ko haani kon. Sonnaaɓe ɓen wawata wonde kamɓe kadi ɓe janngaali diina. Kono worɓe ɓe janngingo sonnaaɓe ɓen tentini sukaaɓe ɓen, dangereux molnaaɗo no e muɗum. No hulɓini moƴƴi accident ji no e muɗum. Fayda sonnaaɓe ɓen pooɗata on tigi e maɓɓe. Te heewi kon sonnaaɓe ɓen, si ɓe yitay ustaas on, ɓe peeñay waare nden moƴƴi, ɓe paasa kafta nun kun. Awa, ɓe moƴƴintina kufunu kun haa laɓe. So ɓe ina, ustaas, miɗo jogi ɗo lannda kon, sago an hara ko enen tun. Ma jooni, jonna numéro ma o ɗo, mi noddoyay on. Ko laawol hulɓiningol, hulɓiningol moƴƴi non. Dagaaki ka on tigi nodda sonnaajo on wona yewtugol e makko jemma e ñalorma. Ɗum ɗon seytaane jaɓataa ɗum ɗon. So yahii ɗon tun, mo bee ɓernde muɗum yii o yahi, e naɓiray e nokku goo. Wallahu mustaan. Naam. Ko musidɗo men ngo wonɗo Alman o lanndi. O wi wo himo jommi sonnaajo kono hari himo mari maafunde moolanaande e ɓernde ko ɗum. Ko sonnaajo mo jommi on hari o wondi e makko nokku gooto kono ɓe renndaali kono noon hari omo yoga e ɓanndu sonnaajo on. Jooni noon ɓay o jommi ɗum, est-ce que dewgal ngal no dagii ɗum no maapini mo on bone mo o waɗi? Tawi noon on, o noddi lan naane. Taw min faamodiri. Almuhim ko ɗo suka wonɗo Allemagne, o noddi lan naane ka takko futuro. Mo jombi sonnaajo iwɗo ka men ga. Kono hari ɓe woni nokku nguutu. Ɓe memondiri nokkeeli buy. Kono ɓe waɗaali zina tigi tigijo on. Wiyete mbalndi kon yanaali hakkunde maɓɓe. Kono noon, ko sifami kon ɓe memi nokkeeli buy, juuɗe ɗen. Awa, jooni noon, mo heɗaade bayanaaji ɗi maapiniimo, aaniniimo, ko honno ɓernde makko nden no nde waalaaki e muɗum. O anndi ko Allah wi ko, "Wa nafsul lawwama." wonde wonki kin wona e felugol on tigi. Hon waɗanɗa ɗum, hon waɗanɗa ɗum. Ko selli kon dewgal ngal no selli. Si tawi woni ɓe hewtoyano ka koloyru, hara dewgal ngal no selli. Yo ɓe toro Allah yaafuye, ko ɓe waɗi ɗon kon, ɓe immo jemma ɓe juula, ɗum inni mo ɓe immo jemma ɓe juula, ɓe toro Allah yo Allah yaafo ɓe. Hara noon, ɓe fellitaaki ɗum noon hannde kadi dey. Naam. Oɗo windi Arab on ɗo, kono on windaaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya docteur, ma hukmu Abu Hanifa wa Shafi'i fi jawaz al-hamil? Jawaz. Ziwaj, haray ko ziwaj. Normal ko ziwaj, ziwaj na jawaz. Jawaz ko dagagol. Ziwaj ko njombugol. Ziwaju hamil. Himo woranima joni. Min ma, mi yetike ma, Shafi'i, Abu Hanifa inni si on tigi njombi sonnaajo on, tawi ko reeduujo, kamɓe ɓe inni dewgal ngal, ngal bonaali. Ko ɗum mi wolama ko laaɓi, ko ɗum ɗo ɓe ñaawi kamɓe. Yaali no haara ko ɓe ñaawi kon, ko ɗum ɓuri sellude. Ɓe inni mana ɗum ɓuri sellude. Ɓuri sellude kon ko Imam Shafi'i, Imam Ahmad e Malik ko wi kon. Ko wonde si tawi dewgal ngal humaama, tawi sonnaajo on ko reeduujo. Maana konti ko edda o woni. Konti ko edda woni, fii kala ko fattu, kono ko edda. Ɓeeɗa ɓe inni wo, yani, o reedu fattu, wo ndiyam fattu, alaa hurma. Yona, teddintaake wiye jooni ko hiwe haa ɗumanne. Kono la, fof ko gootum. Ko aya on ko, "Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna." Hadi hamil. Aya on, umumul aya on no ɓuri ko ɓe addi e raayu maɓɓe ko. Naam. Mo okkitiri korɗo ma yeeyimo, tawi noon hari o heɓinimo reedu. Ko on mbo jeyi ɓiɗɗo on? Ko kanko jeyi ɓiɗɗo on. Si on tigi tawi ko haanunoo kon, si tawi sonnaajo on, korɗo on no reedanimo. So tawi ko gorko o jibini, ko ummul waladi wiyete. On no duwaka yeeyede few. Kono sen farli o yeeyi, ɓiɗɗo on ko kanko jeyi.